kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kaburuji dowlaji dentuɗi e kaburuji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam hira moon gonɗen ko jamma alhamis hawri ko capantati lewru juillet hitan ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom gonɗen joni ko waktu sappo ɗo e Cincinnati ko on waktu yoni toon to New York kaburuji moɗon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗen ko toon to Washington tugnadi kadi ko yalti toon to Californie hono kuruji ɗiɗi d'appel ɗum noon ko kuruji recours en wayno ɓe rejiti hono kamɓe Donald Trump administration ko waɗata surtout en kamɓe immigration ko mbaɗata nangude yimɓe hewɓe mbaɗa ɗumen e kasuji taw ɓe mbaɗanta ɗumen liberté provisoire e nder ñawore mabɓe kamɓe koɓe jaltiniɓe ɗiɗo mabɓe mbi wonde ɗum ɗon ko fenade hen goto noon wayno requi réserve kono noon koɓe kaali koɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump ko foti tertinde ko yaaci en gueɗe ɗe mbaɗata e nangude yimɓe hewɓe ken wiya ujunnaji waɗa ɗumen kasuji e surtout kadi wone ɓeɗon yimɓe kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa wonɓe ɗo en Amérique duuɓi kewɗi taw ala ko nandinde mbaɗi ko way wonde fof en wayno kamɓe ɗiɗo tribunal uji ɗiɗi ko tribunal biyeteɗen Jeana ɓiijo gonɗo toon to Californie tribunal goɗɗo ko Jeudi ɓiijo gonɗo toon to Illinois ɓeɗo ɗiɗi fof mbi wonde ko Donald Trump en wayno ko administration mum ko fati immigration koɓe mbaɗata ko henno ɗum ko hunde nde fotani wonde ko way wonde fof en wayno ko kamɓe tribunal uji ɗi wayno ko jeegom e ɓeɗo ñawoɓe taw ko kuruji d'appel mbi wonde ko kanko Donald Trump woni koye fenade ɗum noon laamu makko waɗata ko henno ko hunde oɗo sa joni wona hunde nde États-Unis walla hunde nde ganduɗa en kamɓe cour suprême ɓe jamiri kono noon ko heddi ko kadi ɗiɗo mabɓe mbi wonde ko ene jaadi hen ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ko ñawore yaltude ñande alhamis ɓennuɗo donc tugnade hande habaruji komiɗi toon to politique o mbi wonde ko ñawore umide tribunal Jeena ɓiijo gonɗo toon to Californie ene wayno ko ñawore ɓurde bonde wonande contre kanko Donald Trump et surtout yen ko fati ko mbiyata mass détention politique mo waɗata ɗo hen ko wawi wonde fof ene wayno ko tribunal ji goɗɗi jaltinino kaɗon haala ɗum waɗi won appel aji puɗɗinoma yaltinede ɗo hen pour kamɓe ñawoɓe wonɓe immigration ɓe hayso ko jimande Donald Trump ɓe gooni e mbiyama yoɓe duttide ɗeɗo ñawoji ko wawi wonde fof kadi ɗum ɗo ko hunde hesere yaltude hanki alhamis toon to Californie e toon to Illinois e Chicago toon to Washington tugnadi kadi ko politique o winde hono kanko président Donald Trump mo jogino anniya kanko hoore makko namdi sade cour suprême mo États-Unis kañum woni yuruto ñawore wanno ko fate ɗaɓɓande nde wanno walla yamirore nde wanno wiide wonde ko kala jibinaɗo ɗo en mo jinnaɓe mum ngala kayitaji fotani hebde nationalité américaine kono noon wayno ko tugnade hande politique o haali en wayno ko kanko Donald Trump o perdi oɗon chance par ce que cour suprême e aadaji mum ɗum kala nde waɗi ñawore rokkata ko balɗe nogasi joyyi pour jomum so tawi yiiɗi wadde ruttitade ndeɗo ñawere ruttitane kono noon wayno ko kanko Donald Trump o fonno ruttanade e ndeɗon ñawore koko addi capantati lewru juin kono noon wayno ko oɗo saa joni ha juillet nana maayi en wayno ko kadi ɗum ɓenni ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Donald Trump peeje goɗɗe ɗe wonno kadi ko en wayno ko forsude hono toon to congrès hono kamɓe républicain si ummonade ko ɗe ngal ɗon kuulal nawa ɗum toon to congrès beele ne wayle ko wawi wonde fof en hay ɗum ɗon kadi oton banggue ɗoɓe jarata ɗo toon to congrès si babude kamɓe républicain ji ustade ɓe doole saabu won yimɓe maayiɓe hen walla yimɓe ɓe cellani hen taw ko républicain ji e wayno oɗo saa joni ala fof ñawore wawde kuulal ala fof loi bawɗo wayle toon to congrès e oɗo saa ɗoɓe jarata ɗo hen tawde kamɓe républicain ji ɓurgol mabɓe toon to congrès nana ɓeydo ustade ñande fof nde kabaruji men États-Unis département homeland sécurité ɗum noon ardiɓe immigration e kamɓe kadi avocat ji yimɓe ɓe ganduɗa haytinaɓe ɓe wiyaɓe oɗo saa joni kala ko joguino en kala ko wiyete avantage pour sornade ɗo États-Unis ɗum gasi ene wayno ko tugnade homeland sécurité ko haali wi wonde ken wayno ko kala ko fate codugol mabɓe kamɓe haytinaɓe ɗo e leydi en wayno dartima ñande altine nogas jeeɗiɗi lewru juillet hitan ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ɗum noon firti wonde ko tugnade ha hande département homeland sécurité ko no yajnori hen wi wonde ko tawde cour suprême yamiri Donald Trump wi wonde ken wawi dartinde kamɓe ɓeɗo haytinaɓe sornoɓe ɗo en kala ko fate avantage cornugol mabɓe ɗo en ene wayno ko département homeland sécurité wi ɗum gasi kono noon tugnade hande avocat ji ɓeɗo en haytinaɓe surtout en kadi organisation ngaji goɗɗi kaɓeteɓe kadi ko fate haqqe immigré ji ɗo e leydi mbi wonde ko tant que tribunal uji to gonɗi less cour suprême mbaɗani kañum hen koye men ñawore pour yamirde wonde ñawore cour suprême nde yo huutere ene wayno donc ɗum noon firti ko gasani ɗum noon ene wayno hande oɗo saa joni kamɓe
haytinaɓe wonɓe toon surtout kene aboye temmetere capanjoyi ujunere neɗɗo kamɓe fof koɓe huulu wonema ɓe fuɗɗiɓe sekede liggueji men wonen compagnie ji ceeki yimɓe gartiri ɗumen kadi caggal muɗum wonen compagnie ji noon ene wayno ko jamiri yimɓe kala ko woni haytinaɓe yo goppu liggueji ɗi wonen goppi liggueji taw joɓetaki ɗum ɗo fof noon won compagnie ji kulli ko to kamɓe immigration o huccande ɗumen ha sibabude ɓe ɗoftaki kuulal walla ñawor umin toon to cour suprême pour wiide wonde ko cornugol mabɓe kamɓe haytinaɓe dartima ɗo e États-Unis ko wawi wonde fof ene oɗo saji joni ngal ɗon luural addini yimɓe hewɓe ji ronkude famde hol jonde mabɓe ɗo en kono ene wayno tugnade hande kamɓe joguiɓe konngol toon to département homeland sécurité ɓe continue haalde hande ɓe mbi wonde hay sinde wonde ko tribunal uji gonɗi lesɗi tawde kañumen koye men ko yimɓe ɓe jiiɗa liide ɓe jiiɗa wadde ko cour suprême yamiri ko o wi wonde soɓe mbaɗi joni soɓe mbaɗi ɗo e yeeso no wawi wonde fof haytinaɓe ngala droit hankadi wonde ɗo en tugnade no haaliri hande toon to Washington kadi tugnade kadi gommi toon to congrès on wayni ko kamɓe républicain ji ɓe sardiyankoɓe ene wayno ɓe jante démocrate en ɗum noon ko wiide wonde ko wadde résolution wiide wonde ko kanko Ghislaine Maxwell ɗum noon ko neɗɗo liggottonoɗe kanko Jeffrey Epstein ene wayno ko kanko Ghislaine Maxwell pour wiide wonde Donald Trump ala droit fotani jogade hattan wawde yafademo kamɓe démocrate en koɓe jinno ko ƴewde ko kala républicain caliɗo oɗon résolution pour wiide wonde ko oɗon sardiyanke ene wayni ko kañum hoore mumen e weela ko wonde ko Jeffrey Epstein waɗi ko Jeffrey Epstein waɗi ɓeɗo sukaɓe rewɓe ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko sénateur Jackie Rosen ko kanko addi oɗo résolution ko démocrate républicain caggal muɗum jaɓodiri e makko mbi wonde ko hono président Donald Trump fotani pardonde walla woppude hono kanko Ghislaine Maxwell ene huuluno wonde ko kanko Donald Trump wonko miijaden saabu ene wayni ko caggal nde cour suprême sali heɗade haala makko kanko appel makko mo wonno kanko koye ndewru octobre hitande ujunnaji 25 kanko Donald Trump o namdanoma ko fati ɗum ɗon est ce que mo jogori yafade ɗon e nder ko jaabi o wi wonde ko bon ene wawi wonde mami ƴeew ɗum ɗon mi wiyata wonde ko mi ƴeftata ɗum mi wiyata kadi mami ƴeftu ɗum kono noon mi anda haydara mi anda hen mami haalde département justice kanko Donald Trump ko wino kono noon e siftire kadi e lewru men hitande ujunnaji 25 kanko gonɗo oɗo sa joni ministre temporairement toppitiɗo ko fate justice on Tate Blanche ene wayno wawino wiide wonde ko kanko hoore makko o wajirako Donald Trump pour yo yaafo oɗo debbo kanko Tate Blanche kanko hoore makko ene wayno wawino fottude e Ghislaine Maxwell gueɗe ɗe ganduɗa ene patude holko kanko Jeffrey Epstein ko waɗanno kulno wonde ko hawnaki kanko Tate Blanche o ala droit fottude e Ghislaine Maxwell ɗum ɗo fof hawnaki koko peeje pour kanko Donald Trump no yafodimo kono noon résolution ƴeftaɗo kamɓe démocrate en kamɓe républicain ji ɓe jaaɓi wonde ko kanko Ghislaine Maxwell o fotani yaafede hande ko fati habaruji men toon to congrès hono kanko docteur Anthony Fauci ndewnodata toon to Sénat ene wayno ko hadde mabɓe fuɗɗade jabon hono kanko Rand Paul ko duko wonno hakkude makko e avocat ji goto e avocat ji kanko Anthony Fauci ene wayno ko kanko Rand Paul o wi wonde ko avocat ji makko kanko docteur Fauci ene mbawi arde nadde kono noon hay goto men ala droit haalde toon to congrès que par ce que hay goto mo heftinaka ko wawi wonde fof ene wayno ko rewi hen tan ene wayno ko kanko Rand Paul tawde ko kanko ardi ko oɗo comité judiciaire enquête batteɗo ko fate kanko Fauci ene wayno ko yamiri wonde ko oɗo avocat mo ganduɗa gonno toon kañum hoore mo defandanoɗo kanko Anthony Fauci yo yaltine toon to congrès ɗum noon kadi hodli won gueɗe ɗe ganduɗa en kanko Rand Paul mettere nde o jogui contre Fauci surtout kadi tawde Fauci ko refti hen Fauci jaɓani jabade kala question ngaji makko docteur Anthony Fauci ɗum noon ko men gardinoɗo hono institut national to piri ko fate ñawuji daɓuji kala allergie ene woni ko kanko hoore makko ari toon to hande to congrès kono noon e tugnade ko haali o wi wonde ko tawde o tawi wonde ko kanko sénateur jaaɗo toon to Kentucky hono Rand Paul ko gurtaɗe makko kadi mo continue haalde makko kanko docteur Fauci haalluji bonni peeje foof ko yiɗi ko Rand Paul beele Anthony Fauci ne haala en hunde wawa lutodirde e gueɗe ɗe ganduɗa en ɗe haalno toon to congrès tawde kadi kanko Rand Paul o yeehi kadi ha o itti kadi kala ko wiyete en agenda makko ɗum noon ko gueɗe makko personnel gonɗo hen o waɗi ɗum public ɗum ɗo fof o wiide makko kadi kanko docteur Fauci hay sinde ko ɗum ko hunde musde ko hunde nde o yiɗa wadde kadi omo jogui respect no fewi ko fate congrès kono e wayno ko e wajuji avocat ji makko mbi wonde ko hoto jaabu yo hutoro kuulal joyoɓal pour wiide wonde ko o jaabaka e question goto ɗum narde hande journal biyeteɗo Hill wayno ko kanko docteur Fauci ene wayno ko waɗi toon kene wona oruji tati wona yesso e seeɗiyankoɓe kono noon jaɓani jabade question mbawɗo wonde tugnade hande habaruji gumi toon ene wayno ko caggal muɗum hono kanko Rand Paul o wi wonde ko docteur Fauci ene fonno forcéde jaabo question ngaji kono ene wayno ko yimɓe hewɓe sénateur uji taw ko républicain mbi wonde ko docteur Fauci ni o sohlano ni hutorade amendement joɓe par ce que ene wayno kanko ancien président Joe Biden yaafinoma docteur Fauci donc ala fof hande ko docteur Fauci wawi nanguede ko fate en gueɗe ɗe ganduɗa haalno walla ko way noon ko way wonde fof ene wayno docteur Fauci hutorima kuulal kene wona 111 heure tati o waɗi toon hande toon to congrès ɗum nana hande journal The Hill.
Abruj men international pudren ko hare hakkunde kambe États-Unis Iran tunade kadi ko winda ton to journal biyetedo Axios hono kambe commandement gondo ton to moyni reme bi wonde ko kambe États-Unis dikiide alarba odo en mayni be bombardi ton kadi Iran adum non bombardugol mabbe ton Iran kadi ari ko ciagalde balde kewde cuggi tan aljuma bendo en hono kambe États-Unis be dartinino ko wonno bombardement ji dum badano ton to Iran adum non e wiide mabbe kambe Maison Blanche ko pour rokkude chance hono kaldigal ta ko diplomatique tunade hande kambe États-Unis ko be kale bi bombardement mabbe hande odo kikide alarba dum non ko yoptade parce que Iran nabe kanyumen ko yum bombardino ton base mabbe gondo ton to Jordanie nyande talat bendo e dum non e tunna hande kanko Donald Trump ko haaj ko wonde mayni ko kambe Iran nabe cakalde be bombardumde be mbi wonde ko missile mo be berli ton to Jordanie ko erreur be nyaagi me États-Unis kanyum horum ko wat ko wonde fo kanko Donald Trump en der ko windi trou social makko dum non ko media makko social wi wonde kan wayni ko odo sa jon ko tourma be kadi en wayni ko mo anni bidi Iran kadi pigal bongal dum do fo non ari ko cagal kadi balde kewde ni yiye wonde ko en wodi odo sajon kulol wonde ko hawnaki kambe États-Unis be dole mabbe gustimo no feesi babu won kabirde kewde be do kuturi ton to Iran taw en wayno odo sajoni ka lomtinde dum ma jeftuta walla lomtinde dum kadi be ngala kalis ngudum dum non kadi ko hunde de ganda kanko Donald Trump yidi en wayno kon non ha hande en wayno ko ton to congrès yimbe sadiyankobe républicain jeni jogi ha hande sikitar wonde kon wayno ko kambe États-Unis be mbawa kontinde do har sabu non seulement be ngala kalis pour ko wawi lomtinde deedo kabirde de ganduda be kuturi mudum e harima be hakkuno Iran mais aussi en wayno ko jeftar ko tan ko wonde fof hawnaki kanko Donald Trump dum woni jabol gol makko hande bombardement makko ton to Iran ko dum do fof ko semtinde di non halluji ko Iran ala ko haali to e odo bombardement kambe États-Unis be mbi wonde be jani ko nokkuji no kambe garde révolution Iran ado potas en nokkuji kadi no wadi hen commandement centre jum en wadi kadi missilaji do berlete en wadi kadi dronaji do peonte e dum do fof kadi be mbi kadi be bombardi kadi nokkuji atta ko gondi saramaji dum non ko yimbe navy en to gonata kadi nokkuji de défense mabbe kambe Iran jogi dum do fof e wiide mabbe kambe États-Unis be do sur kadi dole Iran jogi ko faate habtati khabruji men international hande hono kambe leydi France be mbawi neldude dabbande wa Iran rentinde dumen pour wiide wonde ko kambe Iran e potani tampinde diplomate jom dum do fo ari ko ciagal ne ministère to piri ko faate affaires étrangères hono kanko Jean Noël o wi nyade nogas lewru juillet hono diplomate ji didi français en wayno tampinama ton to terrain be wonen nangama wonen piyam tumnade hanno haaliro wi wonde ko en wayno ko gore men tamato be nangama euruji kew haduma be netire ton ambassade kanko ambassadeur mo France ton to Iran en wani ko nyande alarba nde kadi kanko wari mo ko noddunomo ministère de l'intérieur mo leydi Iran pour wiide wonde ko kambe français je be naata e gede Iran ta dum non ko hunde nde potan wadde way wonde fo en wani ko France o do sa joni kambe gouvernement be beltaaki dum don be mbaawi kadi rentinde Iran wona fotan yabude kuule vote node ton to Vienne dum non ko kuule sirti ko protéger kambe diplomate ji won nelde sebe ni jodono leydel mumen khabruji men international hande tonto Sénégal goto e urnobe takkade Ousmane Sonko lansana gagni saho potital ngal waddi RFM matin gondo odo sajun président conseil d'administration APIX o arti e gedi kewde ni ganda gonde hakkunde kanko Ousmane Sonko mawdo assemblée nationale e kanko Bassirou Diomaye Faye mawdo leydi Sénégal o haali hen gedi kewde wi wonde ko en wayno ko Ousmane Sonko en wayno ko kanyum horu mu ƴewani intérêt leydi Sénégal en wayno ƴewani kala ko woni ko nafata république Sénégal ƴewata ko nafata horu mudum kadi o haali ko Ousmane Sonko e wayno ko kala cadel garde hakkunde laamu e institution ngaji gondi ton ni ko Ousmane Sonko waddu ko limti hen gede ni ganda kanko Ousmane Sonko kongude jeftuno en den taw Bassirou Diomaye Faye woni visite officielle ado e États-Unis e kongude kadi kanko Ousmane Sonko jefti ndew yaano ton to Chine o dum do fof ko hunde nde ganda Bassirou Diomaye Faye en fonno segde hen kon non en wayno maîtrise hoore mum aw ko ay wonde fo en wayno ko wonde en wayno ko Bassirou Diomaye Faye o démontre joni ko dum foti wonde o nande so woni opposition won gede de jiyata dum non so tawa a wonti lam wona non podda yiru dum ay fogo mbayla o haali hen kadi kanko lansana gagni Ousmane Sonko ƴeewi page pour manipuler de magistrat cuuɗi ñawoji gon toon kanko lansana gagni sako kadi o ɓeyti hen o wi wonde ne wayno kay Ousmane Diagne nde ari toon to assemblée nationale wi wonde ko ala bawɗo forsude ɗum yo wat ko wela yo wat ko rew wonani lawol en wayno ɗum ɗo fof en wayno Ousmane Sonko ƴeyanno oɗon sako lumtindemo ministre gonɗo bawɗo wonde justice mo ganduɗa mo wawi
dum do foko peji ni ganda en contraire e gede ngand ko nafata leydi Sénégal kanko lansana gagni sako non dum do fo ari kadi ko ciagal kangore mak ndi yaade do bal en wayno kanko ko yalti e Pastef o wodditi Ousmane Sonko en wayno do Sadio woni ko parti mo ganda kanko Bassirou Diomaye Faye o créé de bal parti biirteɗo kiray habruji men international check todden ko tonto Niger ha tunnade kadi konngudi ɗi jewti kanko général Abdourahmane Tiani ɗum noon ko manditaare te duuɓi tati caggal nde kanko hoore makko ari pouvoir o haali gueɗe kewɗe o haali en noon e wayni ko takki France gueɗe joyi o wi wonde ko France en wayni ko kañum woodi mum kañum haɗi leyɗele Sahel deeƴe e nder ɗeɗon gueɗe ɗe haali wi wonde ken wayni ko janggo bannogo toon to o ñaame ɗum noon ko lewru winduɗo ɗum ɗo fof en wayni ko yimɓe France e kadi mercenaire uji ɓe France ƴeftata o haali kadi wi wonde ken wayni ko palais présidentiel jananoɗo toon ɗum ɗo fof ko peeje ha France naaɓe ndewi hen o haali kadi wi wonde ko ene France naaɓe kadi ene kebloɗo Sadio mercenaire uji ne nande ɗum e leyɗele mabɓe surtout toon to Niger kadi wi wonde ko non seulement France en toñaɓe mais won leyɗele kadi taariɓe ɓe hoddiɓe mabɓe kañumen koye men ene jeeya e complot ji France waɗata ɗi pour attaquede ɓe kamɓe toon to Niger e leyɗele Sahel fof o wi kanko Abdourahmane Tiani ene wayni ko wona wat boniyankoɓe tan ɓe kaɓaroɗo Sadio hay leyɗe occidentaux ji kewɗi tawde ko kañumen dokkata kaalisaji ɓeɗo wat boniyankoɓe janema teddi be ten ko bere josa ko do tongi meftani men e jamma hande o en nyaagi mo jom jam mo jam woni jungo mum da wadante en jam